أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe saftirmen Dakar FM mo capanɗe jeenayyi e nayyi toɓɓere jeenayyi min calminen goto kala inde muɗum e yettude mum en jetti Allah en juuli en Nelaɗo sallllahu alayhi wa sallama goɗɗo guila dahon wodani kala kala ko woodi woodiri sababude mum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe en garti e yewtere men mbiyetede diine e pinal ɗo e saftere men Dakar FM en cammini ceerno men khalifa men wondude ceerno Ibn Oumar ceerno e dendagal seto kamɓe kala en camni ɓe juuri dendagal ɓesgu ngu kala en camniɓe kamɓe kala en juuriɓe no feewi noon kadi ɓen liggotoɓe e saftere men Dakar FM e gardugol Alaji Abou Ndiaye kamɓe kala e waldi makko en jettiɓe enen jarniɓe goto kala to woni en woniri en ñaago Allah e jaam Allah kissal muɗum woni meɗen wonɓe to hôpital uji cellani nde Allah ɓeydata cellal e kissal ha heewa hayni kadi wonɓe nder galleji ɓe cellani nde Allah immintaɓe haaɓe jokka e haajuji mabɓe yaaɓe ɗanngal ƴewode jikki jomiraɗo subahanahu wa taala nde Allah newnata suurade ndenka kalisaji e kayitaji on juude jaam e cellal e kisal ene garti kadi yewde bandiraɓe yewtere men diine e pinal yewtere nde ganduɗa ko musidɗo meɗen golludiɗo men hono ceerno Ahmad Tidiani mo lega men ɗeɓatu hertundiɗo yewtere enen kala e saaha en garata ɗoftidema e nder yewtere nde on kadi yaadide makko e nder yewtere nde kala alkamis so heeɗi ɗum noon ceerno Ahmad Tidiani bisimilla ceerno bandiraɓe hettiyankoɓe saftere Dakar FM alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي صدق الله العظيم بندرابي جولɓe tedduɓe bandiraɓe hettiyankoɓe Dakar FM min calmini on min juurima on min ñaaguima on yaafuya ngam bayrangal ɗo nde wonno en mbayri ɗo no feewi e woni sababu o kono mbiyetene kala sahani ko haljuuji ɗiɗi haajuji no ɗon ɗi alhamdulillah rabbil alamin Allah kadi artiri en to mbawɗen yaade fof en jelli en kisi so ɗum ɓe ni en calmini ɓe ngannduɗa ko kañum en gardani en ɗeɗo golle woni radio ngo e gardugol directeur général Abou Ndiaye e dendagal gollidiɓe makko ko noonne kadi Mamadou Bassirou Anne en calminima ko noonne kadi mawɗo Amadou Tidiani Kass en Alaji Baydou Sy en Seyni Guet en noonne kadi musidɗo men Amadou Samba Lo e dendagal Alaji Baydou Sy en Sada Baydou Sy fof e calminiɓe dendagal mawɓe ardiɓe ɗeɗo golle e kamɓe fof eɗen calminaɓe eɗen yaagiɓe du'aw ɓe ndonoɓe kala saaha nde wonno kala to wawa yeheede kamɓe kam ko kamɓe wonani hen ga ko kamɓe tampata jamma e ñalawma ko kamɓe dogata kala ko ina moƴƴa e golle ko kamɓe woni moƴƴinde ɗum noon eɗen jettaɓe eɗen yarnaɓe e dendagal wallidiɓe maɓɓe fof kala ko woni e Dakar Média nawri fof en calmini en juurima ɗum ko noonne kadi seeremɓe men waɗoɓe ɗo jewteɓe tengti musidɗo meɗen jaltuɗo joni on ceerno Oumar Sow e dendagal bandiraɓe fof en jettiɓe en jarnima en duwanimama ɓe ɗum noon mawɗo Amadou Samba Lo no wayno konngol arti yeeso maɗa noon tigui jarama ceerno Ahmad Tidiani bandiraɓe nani kadi paami tigui kono kadi beltima hano hannirta ni ɗum noon bandiraɓe fof beltima kono kadi paami Mamadou Tidiani Ba hande kadi aɗa aɗan bandiraɓe yewtere wonde fayida no feewi no feewi no feewi yewtere nde ngannduɗa bandiraɓe so keɗima kettindima ɗum sikkala ma mbaw ɗum naftorade hano hannirta ni ɗonno ko toɓɓe guurade ɗe ngannduɗa koye rendo ngo woni koye sato ngo woni koye aduna woni hollen toɓɓere ñoore e toɓɓere haasidagal e toɓɓere toñangue hande alhamdulillah rabbil alamina ko ɗeɗo gueɗe tati ɗe ngannduɗa neɗɗo gala en yiito hen hoorum so yewtama wadde noon ngam famde holko nelaɗo haali hen holko Allah haali hen hol caɗele gonɗe hen wadde neɗɗo wawa andu ɗum sen wontude hen rento so alano hen ɓeydo kadi woɗɗitata ceerno Tidiani Ba hande ko on sifa
en din baari kadi gaddada julbe ngam naftude be ko ngad e laabande be deedi e den yewtere Ceerno Tidiane namdal gaddanal to bangi yewtere men hande diine pinal biiden holko woni ñoore holko Allah haali e ñoore holko nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam haali e ñoore kono kadi hol musiba gonde e ñoore Ceerno Tidiane Ba alhamdulillah rabbil alamin mawdo ama sambolo min dutima salminandu kadi no mbiɗani nde wonno e kala saha eɗen ngara ɗo saha fof gadden yewtere gadden toɓɓere ne wayno toɓɓere meɗen hande nde kadi ko toɓɓere nde ganduɗa hoorema hande rendo ngo ina wuuri ɗumen no mbiɗani ko fati e ñoore ko fati e hasidagal ko fati e toñangue ne wayno ko ɗeɗo toɓɓe tati mbiɗa so en kaali ñoore en tugnorto tan e konngol Allah subhanahu wa ta'ala nde wonno no biyeten e kala saha neɗɗo gila ɗo woni toɓɓere ha o asane qabri makko ubbe dendangal programme gurna makko fo Allah waɗanimo dendangal ko diine wallatamo ko ina nafamo ko diine rentintamo ko dandatamo fof o haalanama ha tengtinoon e deftere Allah teddunde nde sen teskima e konngol Allah subhanahu wa ta'ala omo wiye wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayyitan fakarihtumuh wattaqullah Allah subhanahu wa ta'ala o jangini en ɗo nde wonno no mbiyeten e kala sahani nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko kanko tan andi Allah subhanahu wa ta'ala kala ko haalaka Allah haali nelaɗo sallallahu alaihi wasallam famna en haala Allah ka holno ko wayi Allah subhanahu wa ta'ala o wi woto nyohonire yoga e mon woto nyoh yoga nde wonno sa nani ñoore tan heewi wonde ko dental ɗiɗo ha fay dow ɗum waɗi Allah wi woto nyohondire woto yoga e mon nyoh yoga sabu goto wawa ñoode Allah subhanahu wa ta'ala o wi mbele ina yiɗa goto e meɗen nde o ñamata tew musidɗo makko so tawi maayi sabu ñoore ko ɗum woni ñoore aybinde neɗɗo caggal mum haalde ayibaji mum caggal mum haalde ko jomum yiɗa ko jomum añinande hayso ina e mum way tanno ko jomum koko maayi aɗa hokka laabi aɗa taƴi tew mum aɗa ñaama ɗum waɗi Allah wi o karihtumo oɗon gañi ɗum oɗon gañi nde neɗɗo maayata tew muɗum o taƴon ɗum oɗon ñaama wadde noon gañe ñoore ɓayde noon oɗon gañi ñamde tew neɗɗo maayɗo oɗon gañi ɗum wadde gañe ñoore ko noon Allah nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o woni e lappinande en haala Allah ka nde wonno ko kanko andi Allah ko kanko andi ko Allah haalata kanko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi e konngol Abi Hurayrata wonde anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam o wi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi sahabaɓe atadruna mal ghibatu o wi sahabaɓe mbele oɗon gandi ko woni ñoore qalu sahabaɓe mbi Allahu wa rasuluhu a'lamu ɓe mbi ko Allah e nelaɗo muɗum gandi ñoore andi kamɓe sahabaɓe nelaɗo hayso namdima maɓe ko ɓe gandi ɓe mbiyata ko Allah e nelaɗo muɗum gandi beele ɓe ɓeydo famtinade so ɓe ganda so tawi kadi won anduɓe maɓɓe woɓɓe nan ɗon taw ganda ɓene kadi gandora hen caggal ɗum nelaɗo wiɓe ɓe mbi ko Allah e nelaɗo muɗum gandi qala nelaɗo wi dhikruka akhaka bima yakrahu nelaɗo wi woni ñoore ko jangtade mo musidɗo maɗa ko añi caggal ɗum ila ne mbiyanimo kamɓe sahabaɓe ɓe mi nelaɗo afara'ayta in kana fi akhi ma aqulu ɓe mi nelaɗo beele ko wi waaji o ko beele tan ɗum hay sinno nane makko ay nelaɗo wiɓe woni ñoore ko wiide musidɗo maɗa ko añinande joni noon ɓe mbi beele noon ko añinande ko hayso ɗum nane makko gaala nelaɗo wi in kana fihi ma taqulu faqad ikhtabtahu so tawi ɗum nane makko ɗum wona ñohimo ko nden ñoore kay Allah wi woto ñamodire tebbuje mon ɗum woni ñoore joni noon
فإن لم يكن فيه فقد بحته نعم ستوي كي أهالي إمكو على إمكو ɗum ɗon kay no wayno a werlima mo fenade a tukkimo gonga ɗon kadi wonti bakkat goɗɗo gonga eyi nelaɗo wi woni ñoore kay ko musidɗo ma o taw wonko woni e makko omo añi ɗumen kala ɗum e makko neɗɗo kala mo mbiɗa hunde musore ɗum omo añi ɗum an hoore ma wonko woni e maɗa ko haalete e maɗa taw yiɗani gonga neɗɗo fof ina jogii ko woni e muɗum to haalete mum taw yiɗa ɓayde wona a annabi wona a nelaɗo wona a jeeyaka e masuminen wona a denaɗo e goofol neɗɗo fof ina e muɗum ko haalete mum ko yiɗa nande taw ko noon ko ella muɗum neɗɗo fof ne jogii ella no jiɗɗa noon a yiiba ma o suuroro wasta suurtade ni suurira noon musidɗo ma o no foti wonde ɗum waɗi nela sallah sallam wi ko ɗum ɗo de wiyete ñoore caggal ɗum نين عائشة نعم وأنا عائشة نين عائشة رضي الله عنها قالت قلت للنبي صلى الله عليه وسلم حسبك من صفية كذا وكذا نعم ɗo kadi ko janginde yimɓe ɓe wonana sallah sallam joom suudu makko biyeteɗo Aisha o ma'ana ta'aniya e qasiratan fa qala laqad qulti kalimatan law muzijat bil ma'il bahri lamazajathu nene Aisha o wi nelaɗo yonima kay e Aisha ma'ata Hafsa ne wano kanko nene Aisha o yinno ko haalde e Aisha konngol ngol fewani caggal ɗum noon o wi nelaɗo kanko Aisha o wi nelaɗo yonima kay e Hafsa nangam e nangam ma'ana o faandi hen ko raɓɓigol o wi on ayiba mum yoni ɗum tan kay wiyade daɓɓol mum ngol tan yoni ɗum ayiba ma'ana on ko on taw ko daɓɓo nde o haali konngol ngol noon nelaɗo heɓiti wiimo a haali konngol so tawi hoddiranoma konngol ngol ngol jillanoma e maayo walla geej mangol ɓawlin geej o fof sababude bonde konngol ngol allahu akbar wiidemo tan wonde on kay yoni ayiba mum tan wonde raɓɓidde mum walla jolɗude mum nelaɗo wimo wol konngol no foti bonde ni ko a aybinimo sabu yiɗa ɗumen wiide an ka joolyal a sabiti jomum walla an ka daɓɓel a sabiti jomum an ka cewngel an ka poñgel an ka ɓutti ayi joni noon o wi so tawi tan ngol ɗo konngol ngol jillanoma e maayo ma ɓawlin maayo ngo sababude bonde konngol ngol caggal ɗum nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi e ko abdillahi oɗo sahaba wi nelaɗo sallah sallam wi la yuballighuni ahadun min ashabi an ahadin shay'an fa inni uhibbu an akhruja ilaykum wa ana salimu sadri nelaɗo sallah sallam o wi oɗo sahaba o wi sahabaɓe mboɗo yiɗi mboɗo reerɗi nde jaltanmi mbiɗo reerɗi taw on jottinta kam onon sahaba wondiɓam ɓe taw on jottinta kam hunde e ayiba wonande wondiɓam ɓe eyi mboɗo reerɗi nde mbaso toon yottinde goto e sahabaɓam ɓe ayiba muɗum nelaɗo ne andi goto fof ne jogui ella nde wonno holko nelaɗo wi noon o wi mboɗo yiɗi nde jaltanmi e mabɓe taw ɓerdam nde ina hiise e mabɓe taw ɓerdam nde ina deeƴi e mabɓe ama sambalo neɗɗo so tawi tan o woppani bonnitandema ko jiɗɗa so renaki o usta hen ɓerde ma so neɗɗo woppani bonnitandema mo jiɗɗa so renaki o bonna haqqille ma e mum ay ɗum ɗo joni nelaɗo jangguini en o wi sahabaɓe mboɗo ñaagui e mon mboɗo ñaagui on hay goto e mon woto jaab haalnude kam goto e wondiɓam ɓe ayiba muɗum sabu so tawi on mbaɗi ɗum mboɗo yiɗi nde kala nde garanmi e mabɓe taw ɓerdam nde ina deeƴi e mabɓe mbiɗo weltanima ayi neɗɗo foof ina jogui ayiba sa woppani wiide aɗa aybina musidɗo ma julɗo tan sa renaki hoolare e jikki mo joguinoɗa e makko usto ɗum waɗi neɗɗo ko gueɗe ɗiɗi sa woppani wiide aɗa bonnanamo mo yiɗi ko gueɗe ɗiɗi ma bonnanamo mo yiɗi o añma walla o añca ɗum gueɗe ɗiɗi tan ayi moƴƴinande neɗɗo ko yiɗi o yinma o ɓeydo yidde ɗum kono noon joni so tawi a bonnitanima ko yiɗi oɗo ko musidɗo makko ko giɗo makko walla oɗo ko neɗɗo mo jogui mum hoolare gara gaybina ɗum kala e muɗum ayibaji
hay so nani mudum an kay so tawi ka moƴƴo suujum wallahi moƴƴi hen ay ko ɓuri hen hande fof non bonde hulɓinade hande ama sambolo a yiyat joni hande neɗɗo ko musidɗo maɗa nam to bangeji ɗi fof taw ko jiidaɗo maɗa ngara ngaybinamo bonnamo bonnitamo nam taw bonɗo bonnitamo ɗo taw on ko janano e maɗa oɗo so taw ko onon jiidi soko yumma e baba jiiɗo soko baba jiiɗo to mbawɗo yo won bande tan gonga jaha ngaybinamo e goɗɗo mo jiidani makko joni heɗo beele ne ngaybinɗamo ha ngaynuɗa nde on mo ngaybinanɗamo ɗo beele sa gayni aybinde musidɗo ma beele on jabotoma wima minnene musidɗam o ko ni wayi ala ay on so deƴƴi ko jennuɗoma okay firti o wima ko ya suur hoorema wallahi kadi kanko e nder haala ma ko e nder ayiba mo ngaybinɗa musidɗo ma o faami an ka bonɗo selli sabu goo an a haalnimo ayiba musidɗo ma o musidɗo ma o arani makko kanko haalnimo an ayiba ma ala wallahi haalande kam joni ma o yahu e wiyata kaari ko moƴƴani kaari ko jikku bonɗo boni sabu kaari yiɗa mawnu walla yiɗa miñum walla yiɗa bandu woni fof komo aybina kadi mo rentoma an ma rentoma deƴƴere makko nde firti ko yennuma gonga o haalnatama kono ma o haaloy ɗum caggal selli ay nde ngaybinɗa bande o ha ngaynuɗa e janano so tawi a gayni kanko ne so tawi o aybini bandi ko tan wona on poti kono noon ko ɓuri hen hewde sa aybini musidɗo maɗa e janano kanko o deƴƴat walla o wallinma aybinde on ɗum fof ko yennore faade ma wallahi wadde cuurodiren moƴƴi goto fof hande ne jogui ayiba ha heewi teftam goto fof hande ne jogui temedere ujunnaji ayiba jooɗo hen wiya ina haala ayiba janani daw hanani o waɗi ko mum ko ɗum waɗi nelaɗo sallah sallam ni o wi sahabaɓe mboɗo yiɗi nde jaltanmi taw ɓerdam nde ina hisi machallah faade e moɗon gonga ko noonne kadi nelaɗo sallah sallam ha joni omo jangguina en musiba ñoore kanko ne sallah sallam o wi lamma urija bi man lamma urija ma'ana nde doƴñami laylatul mi'raj nde Allah rommi kam makkatul mukarram faade baytul muqaddas faade asma'uji nde wonoto to Allah subhanahu wa ta'ala ko laylatul isra e laylatul mi'raj kanko ne sallallahu alaihi wasallam o wi marartu bi qaumin lahum adfarun min nuhasin يغمشون وجوههم وصدورهم فقلت من هؤلاء يا جبريل قال هذا الذين يأكلون اللحوم الناس ويقعون في أراضهم نلا رسول الله صلى الله عليه وسلم o wi nde donnyetemi mbeɗa yaha to asmawuji o wi marartu mi wirtima bi qawmin yimɓe birtimi yimɓe lahum adfarun eɓe mbaɗi cegeneji do asmawuji to birtimi toon yimɓe eɓe jogui cegeneji min no hasin kire woni jamɗe tan holko ɓe goni e wadde yahmishuna wujuhahum eɓe ŋacca jeese maɓɓe wo suduruhum e ɓerɗe maɓɓe eɓe ŋacca jeese maɓɓe eɓe luuka eɓe ŋacca becce maɓɓe fa qultu man haula ya jibril mbimi an kam jibril holɓe ɓe kam ŋaccoɓe jeese mumen e ŋacca becce mum ko holɓe qala jibril wi haula alladhina ya'kuluna luhuma an-nas ko yimɓe ɓe ganduɗa ina ñamanno tedduji yimɓe e aduna ay wa yaqawuna fi aradihim eɓe jana e ɓalli janani eɓe ngaybina yimɓe ɓe ko ɗum tan wonno gurnameji mumen Allahu akbar ay ama samba aɗande o wi al alim wal mutaallimu sharikani fil khayr tigi walla ajr jangowo e janginowo kamɓe ndenni moƴƴere ama samba ay ñohanteɗo doy kewɗo bakkat ñohanteɗo kono ayi kewɗo bakkat nen sallah sallam o wi ñohowo e keɗiɗo ñoore o kamɓe ɗiɗo hay goto hen maɓɓe anda ko ɓurɗo hewde bakkat keɗiɗo ñoore o hay sa haalani de ka joni tan keɗaniɗa ñohowo o holko welni gamri foɓɓoɓe so tawi a foɓɓiɗo ha tamde hay goto amanani so ɓoya darto sa nani ñoore weeli ko ñohanteɗo jooɗi ko an hokki ñoore nde dahamme so tawi jomum fuɗɗima ñoore a immima e lawol maɗa jomum deƴƴat ɗum waɗi o wi no jangowo e keɗiɗo qur'ana jangeteɗo no ɓe potiri baraji ni ko noonne kadi ñohowo e keɗiɗo ñoore o potiri bakkat Allahu akbar no gamowo e poɓɓowo no dañirta bakkat ni ko noonne kadi ɓeɗo kadi dañirta bakkat so tawi ɓeɗo nani ina ñoha ina ngaybina so tawi tan aɗa yiɗi dandude hoorema ɗum waɗi hande
hisde bakkat ama samba hatinti non ko wiite ñoore ko ina satti sabu hay sa yidi renade ko goddo arama wi'ama an kam kaari a ta hankari gese explosive yewtere wadi kirmasi te dahamme yewtere ko ñoore jimbo yewtere tan wadi hen dahma tan safa so yewtere kayne yewtere so kaari ñoha ka tan welta dahmata safata kay la ni an kam kaari hankari joomu an sona non ko wone mabbe ko kambe haalobe ko en uri mo biyato ko biyato ko dum be daji dum an hankari cuura hoore maada wallahi arrebi ay bajjana tan ada haala Allahu akbar dum wadi kanko nelaado sallallahu alaihi wasallam o wi e kongol abi barazat al-aslami naam odo sahaba e kongol makko wi nelaado sallallahu alaihi wasallam wi يا معشر من سلم من آمن بلسانه يا معشر من آمن بلسانه ولم يدخل الإيمان قلبه نعم لا تغتابوا المسلمين ولا تتبعوا أوراتهم فإنه من تبع أوراتهم يتبع الله أورته ومن يتبع الله أورته يفضحه في بيته يفضحه في بيته نلا رسول الله عليه وسلم ni wadna ñoore ceerno ñoore ko musiba mawdo yimbe e be jarri bora musiba mawdo yimbe ne juula ne koora ne kajja ne ngaska de dangal golleji islam nambe yimbe hande ina bada kono non ko bonnata diine neddo ko bonnata golle neddo naam yimbe ina golla dumen yimbe non badani ñoore ko haydara badani ñoore haydara dum wadi am samba ay diine ko hunde sattunde aljanna wona hunde wemde de wala jango so tawi aljanna udditama tan wiyama ya nar koyngal ma nyamangal naati nangal naati ceerno adadi dadande mawde sabu diine o neddo foti renirde diine o kono reniri fittano mon dini diine ma o podda renirde mo kono renirta fittano mon sabu ko bonnamma moƴƴereji maɗi ina fami gedel gotel ngel jawataange taw ina way bonnande mo gede kewde wajo en jeego rentirte ko oppude ñoore en hasitagal tonje en jeerende diine mo oppude ngede te dedo gede hande badden ko gonani haydara wallahi ana ami woto miijo haqqi hakkunde maada e neddo woto miijo problème so tawi o mi aybinimo walla mi hasidima mo walla mi anyimo walla mi ñohimo walla mi bonnanimo walla mi toñimo tan kala no way waade woto miijo musiba jogordo wonde hakkunde mo non miijo musiba jogordo wonde hakkunde ma e joomi on wallahi yewdo o musiba ko dum podda rende woto ren hakkunde ma e makko ga wallahi sabu hande hay goto wondaka min kaari so tajimama kam walla kaari so mi aybini dum walla kaari so mi bonni dum walla kaari so mi hutima walla kaari so tawi mi wadi feere hay yimbe kutimama dum hay problème goto ala hen mi wondaka dum don wona haydar do wona problème bay o nyamminani mo yarnani ma ada wawi tonde mo mbadama ko medda adu yimbe fokkutoromo sababu ko gaybindama ko yimbe fokkutoromo sababu ko bonnidama ko kono non yew battane mudum jango naam yewa battane mudum holto dum wattinoyta gonga mel Allah accirte non tan walla Allah ina jogi ma nyaawore hakkunde modon jogi nyaawore kay wadde non ko don podda rende battay don hakkille no feewi woto jew hakkunde ma neddo tan to gondudon do kala ko biide daado way wiidemo kala ko bedda way wadde ma an buri mo doole an buri mo wawde fende am buri mo waase kersa ko jida faado way fawde dow makko kon non miijo hakkunde modon to certo ton jangoto te non neddo kala mo yaafnodiran do e aduna wona jango yaafnodire ton yaafna okay so tawi yaafa mu hakkunde modon taji do e aduna la kar kam yaafa mu ala ton okay dum wadi kanko ne sallallahu alaihi wasallam o wi wonde he onon dental be demde mumen ngomdini kono non limanagal natane berde de on ko wi o rewni hen o wi woto nyohe julbe tigi wadde en gandi ama sambolo neddo so wondani limanagal so renaki o wonta juldo so neddo wonani juldo ko wonata kefer so neddo woni kefer mo laari Allah wadde ndekete neddo so woni nyoho nelaado wi on ala liman billahi aysa wala liman billahi tema ala liman billahi wona juldo ala wona ay ko dum wadi ko be biyata ceerno gofi Allah goddina ngodi goful bietengol zinangol amasamba ko goful bongol mi profita nde wonno ko jahowo nanata ko jahowo yiyata selli wallahi dedo balde musido goto e min jole oto e kala
waɗi koye ɗeɗo men gure gonɗe ɗo ɗe walla mbiyen leydi Gambi musiɗo ne haala won janoɗo wofoyde Allah wolaare Allah waɗoyde zina joom galle makko yalti omo haalda e mum téléphone ndekete won mo jokkodirto bange cakan o yalti joom galle onon ko hakkunde leydi woni noddimo téléphone wiyimo mbe ɗiɗi hokka kam sukaɓe mi haalda e mabɓe o wi ala sukaɓe ɗanima ndekete ko gudduɗo sukaɓe mo yalti o yi waaji mo waddata cakano ari ƴettimo oto eɓe jaha oto waɗi accident kanko goto ma e oto he Allahu akbar e ton ɗum ndeysan emin joli oto waaji o haali ɗumen goɗɗo wi mbete on nanani heccanke waɗi ko kadi o wi wuro mi rewta e wuro wongo ñanden waaji goto woppi kañumne joom galle muɗum yehi waɗo goful ɗo wondi e joom e gorko o mo wofdata Allah o ko ɗon fittano makko ndu ɗo fa Allahu akbar te ama samma lo neɗɗo so tawi ina waɗa zina Allahu akbar liman billahi o limanagal ngal ɗofete so jomum waɗi zina ha gayni limanagal ngal artire on sa heddanomo nimsa joni noon neɗɗo baɗɗo gofol Allah liman muɗum ɗoofa e ande on mo liman mum artani o maayi ko kefer on hol ñawore muɗum ko ɗum waɗi kala gueɗel kala gollal ngal aɗa golla kala gueɗel ngel aɗa waɗa miijo hakkude maɗa e joomen miijo holto ɗum jogori baccinte oɗo joni ɓeɗo joni hol ñawore mabɓe te wiya desaɗo e desɗo so tawi ɓe mbaɗi goopi sari wi ko yoɓe mbare yoɓe dañme ɓe mbare andi wadde ko maayi ɓe tan goni e yaade ɓe sari waɗi tan ha maayi goni e yaade ɗum waɗi nela sallah sallam o wi he onon dental julɓe ɓe ganduɗa limanagal muɗumen jottaki ɓerɗe ɗe wiide gomɗi nunde haali koye ɗemɗe he o wi woto ñohe julɓe woto ndewe ayibaji jana ma'ana ko wala tattabi awratihim woto ndewe ayibaji julɓe awrati ma'ana ko awra ko suuɗi e neɗɗo woto rew ɗum aɗa witta aɗa ƴewa no gaybinirɗa ni laaɗo wi fa innahu man yattabi awratihim kala neɗɗo dewindiɗo ayibaji yimɓe ha o yaha o hunca ɗum e o yaha o weñña jomum no hoyrsina jomum ndewa ankidde neɗɗo tan ndewa wittude neɗɗo tan ha ƴeewa ko aɗa aybiniramo soko gonga mum soko fenade mum yo yimɓe gañmo tan yo yimɓe kutomo tan yo yimɓe jalto e makko yo haqqillaji ɓe jalto e makko tan ya haale makko tan ko yimɓe ina jaltira e makko ko yimɓe mbasa weledemo o wiyanima o waɗanima o joganakima haydara mi welakama tan mi yiɗama tan aha wasi welede tan kono oto bonnam oto bonni tan mi wiyanima waɗanima mi toñanima an hande aɗa jogui ko kaɓɗa goto fo hande jogui ko haɓi diina ma sa topirimamo hay ɓesgu ma ngu a jogdata ko probléme hay joom suudu ma jogdata ko probléme mi haalani noon goɗɗo jalluɗo bawa ɓuuri ɓalladema ko ɓiɗɗo ma o e joom suudu ma o ɓe ɓuuri ɓalladema so tawi tan diine ma o woni haajuma hay ɓen a jogdata koye mabɓe haala mi haalani noon ko heddi toppito diine ma o no moƴƴiri ko adiri aɗa bonna hakkude maɗa e goɗɗo anda diine ma moƴƴi anda moƴƴani anda so julde ma selli walla sellani holko porfirita wiide aɗa ɓoya bone goɗɗo mi yiyani ni woni on probléme no selliri ɓuri ɗum waɗi o wi wonde kanko nabi sallah sallam o wi wonde woto ndewe ayibaji mi kala e moɗon biɗo ina rewa ayibaji janani ina aybina neɗɗo ma Allah kañum no rewino ayibaji makko yafdahu fi baytihi ma Allah hersimo ɗo suudu makko ɗo ay kala nde wiɗa aɗa abbo neɗɗo aɗa hoyna ɗumen ay nder suudu ma he gacce maɗe ko ɗon tawa ma ɗon koyneteɗa ɗon Allah waɗata sababu ko ina hoynuma e nder suudu ma he Allah yeftano oɗa wallahi te neɗɗo so tawi a toñi ɗum to banggue ñoore ɗum so janggue aybinde ɗum banggue bonnide ɗum so tawi o duwima tan Allah jaaboto ittaqu dawatal madhlum non sallah sallam wi ndentoɗe duwaw toña fa innaha mustajab ela ɗum ina jaabe qala Allahu ta'ala wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hini fa innaha tuhmalu ala al-ghamam toñaɗo duwaw mum duule dondoto ɗumen ina ronde faade duule wa qala Allahu ta'ala wa izzati wa jalali Allah wi mi wondiri teddugal am e mangam la ansurannaka walau ba'da hin mami walla hay sinno koy saha goto an toñaɗo ɗum waɗi sa duwima tan yo Allah dan neɗɗo sa toñama tan yaafo sa yaafaki sa huɗima jomum tan jomo ko jabante sa huɗi tan ko jabete ɗum waɗi nela sallah sallam o wi onon ɓe limanagal natani ɓerɗe mumen koye ɗemɗe he haali holko wi o wi ko la tu'zul muslimuna ndesan woto toone julɓe woto tooñe julɓe woto ndeɓe ayibaji maɓɓe ay wa lafduhu
kanko abi barzatal al aslami o haali kadi konngol gongol o wi sa'ida nabi sallallahu alaihi wasallam min al minbar o ina la sallallahu alaihi wasallam ngabbina minbar fanada bi sautin rafi'in o haali sautu bamtido kanko na sallallahu alaihi wasallam o wi ya ma'ashara man salama bi lisanihi walam yafid al-iman ila qalbihi na'am o wi he onon dental jebbilibe maana jebbili dembe mumen mbi no ngoni julbe kono non yottaaki liman e berde mumen on kay haala felicika o ila tuuzul muslimun wato tone julbe wato tone julbe tonugol juldo ko bangeji di fof kala ko ina lorla juldo reno dumen ne laado wi wato tone julbe wadde an tonowo juldo mi ko mi juldo ne laado wi haade koy demgal ma yottaaki berne de kala gondo juldo haqiqa reno tonji juldo banga lahi o wi kanko na sallallahu alaihi wasallam wala tu'ayyirhum wata aybinebe wala tattabi awratihim woto ndewe aybaji julbe fa innahu man yattabi al awrat akhihi al muslim kala on dewdo ayba musido mum juldo na'am ay tattaba Allahu awratahu kanko ne ma Allah rewino ayiba makko gonga wa man tattaba Allahu awratahu kala mo Allah rewindi ayiba mudum yaftahu walau fi jawfi rahili haysinno ko hakkunde ilal makko ma Allah rewin ayiba makko ha ton o wirto ton gonga wallahi caggal dum kanko nela sallallahu alaihi wasallam wa nazara ibnu umar yawman odo sahaba o ndari nyaloma ila al kaabati o ndari suudu kaaba fa qala wi suudu kaaba ndu ma a'zamaki wa a'zamaka wa a'zama hurumatiki ka wase ko mawnimma ka wase ko mawni hurum mada o ndari suudu kaaba ndu kanko naam kanko odo ibnu umar o wi suudu kaaba ndu ka wase ko mawnimma naam maana Allah mawnimma ka wasi ko mawnini hormama Allah kono wal mu'minu a'zamu hurmatan inda Allah minki ya andude juldo uri mawnude horma mudum to Allah to e dow ma an suudu kaaba ayo wi suudu kaaba ndu ka wase ko Allah mawnimma naam ka wase ko hurumma mawni to yimbe e to Allah kono non ya andu juldo gondindo Allah o hurum makko o buri mawnude e ma an suudu kaaba ndu to Allah to Allahu akbar ayi e teskade e kongol nela sallallahu alaihi wasallam do wino inna allaha sharrafa al ka'bata wa azamaha o wi Allah subhanahu wa ta'ala sharrafa al ka'bata o teddini suudu kaaba o mawnini suudu kaaba o teddini ndu o wi sinno goto e modon ahraqaha maana wahdamaha so goto e mon sumno suudu kaaba no yirbini ndu ma balagha jurma man istakhaffa bi wali min awliya illahi ta'ala o yottata ko e bakkat on koynudo goto e waliyabe Allah sahababe mi ne laado an kam hol waliyabe Allah hebe o martaba o wi ananani kongol Allah wi Allahu waliyul ladina amanu wonde Allah ina wonani dendangal gomdindo gonga kala juldo bi ashhadu an la ilaha illa Allah liman billahi nane berne makko so tawi a hoynimo a heli suudu kaaba bakkar mo kebda e neddo o buri mawnude to Allah to buri hulbinaade to Allah to e bakkar de kelda suudu kaaba ndukuda to Allahu akbar sabu suudu kaaba ko mahateri yimbe neddo ko mahateri Allah ona Allah wala gada karramna bani adam seydi lo wonte ke haali horum yankinari hilawnu o wala gada karramna bani adam a haali te o wala gada karramna bani adam hay kefernate makko malaikaaji di e teddude Allah wiyani be non ner Qur'an tagoje de o tagi de fu ala tagore de o wi teddini sona bani adam naam gonga jon ay ngal do teddungal ngal bani adam hebi ngal do teddungal dum wadi Allah subhanahu wa ta'ala ina te kadi gondo juldo o kadi ina jogi kadi khassa to bange teddungal gongal walillahi la izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minin teddungal ngal Allah wi'ata ngal jeygal ko juldo don hankado sirti kefero kadi gonga ay ngalla ko amma wala gad karramna bani adam on ko amma do juldo kefero fo naati hen gonga sababu ne wonde be bani adam en tagodi mabbe ko tagodi nelaado sallallahu alaihi wasallam burdo mojjude tagore de kono non to bange teddungal bungal mawnde ngal kadi ngal Allah wi walillahi la izzatu wa li rasulihi wa lil mu'minina teddungal wodan dumen ko Allah ay o nanore hen hoore makko o wi walil mu'minina wa li rasulihi nelaado makko walil mu'minina julbe jonon on julbe so tawi a hoynimo
ko dañata e musiba e bakkat ko ina ɓuri mawnude helde suudu kaaba ay ko ɗum mbiyeten suudu kaaba so tawi helama manoɓe ɗumen ɓe ina mbawi matade ɗumen walla ɓesguji maɓɓe mato ɗumen kono noon so tawi a wari neɗɗo goto aduna o malaikaji e jinneji yimɓe fof so ndenni mbawa addude fittano neɗɗo baraɗo hay soko mettelel wara hay aduna fo wa rendude arde fedde fittano ayi wadde kadi suudu kaaba teddungal suudu kaaba martaba suudu kaaba mahede no ko jiyaɓe Allah ɓe beele ndewa hen Allah machallah so rewoɓe ngalano kay ndu rewetake wadde sa yi important mahede ndu darnede ndu ko pour jiyaɓe Allah ɓe mbawa rewde mayru Allah wadde noon kamɓe rewoɓe ɓe ko kamɓe teddungal maɓɓe ɓuri mawnude to Allah to ɗum da ham koko rewete tan so helama tan ina wawi fewnitede kono neɗɗo so warama so wona Allah wurtima hol burtinomo hay goto raɓɓinirade Allah Samba ɗon machallah noon tigui bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe e heɗotoɓe Saktine Dakar FM e yewtere men diine pinal en nani machallah nde ɗo toɓɓere men wotere tan ñoore nde nden toɓɓere wotere ñaami fode hojomaji 40 te eɗen jogui toɓɓejiɗi goɗɗe mawɗe hono no ñoore nde ni haasidagal e toñangue Ceerno Tidiani hojomaji han kadi goɗɗoyi ɗi peccini ha ɓurti wadde e ngar e namdal ɗimmal Ceerno Tidiani Ba to banggue haasidagal holko woni haasidagal holko Allah haali e haasidagal holko nelaɗo sallallahu alaihi wasallam haali e haasidagal kono kadi hol musiba kadi gonɗo e haasidagal Ceerno Tidiani eyi Amasamba Lo e raɓɓinɗinade tan haasidagal Allah subhanahu wa ta'ala haali sen ƴeewi joni hay to falaqi en to Allah wiyata ne sallallahu alaihi wasallam yo moolo e worodde min sharri hasidin idha hasad gonga e worodde so tawi gañu feññini gañgu ay hasuduna an-nas ala ma atahumullahu min fadlihi bele on gaña yimbe be gañana yimbe be ko Allah hokki dum ene bural dum do fo ko ayje qur'ana de Allah haali wallahi ko Allah hokki neddo e bural biida hol ko Allah haali e hasidagal ko nan sallallahu alaihi wasallam haali sa hol musiba hasidagal hol ko addi neddo ina hasido wallahi nela sallallahu alaihi wasallam ko wiete hasad ko o wi al hasadu الحسد تأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب hasidagal ina ñaama golle neɗɗo moƴƴe golle makko e golli moƴƴere ina ñaamra ɗumen no jeyge ñaamrata leɗɗe ni Allahu akbar hasidagal kala kadi wonde gonɗo musiba mawɗo kadi ɓurani ko wiyete hasidagal ko ɗum noon ceerno hande ko ɗum woni ko wuura Amasamba kala nde neɗɗo tini e nder ɓernde mum ngañgu hasidagal wonande musidɗo mum juulɗo yo umsino Allah o ñaago Allah so juuli wallahi yo Allah ittanammo hasidagal e nder ɓernde makko hasidagal ko ñaw bonɗo mo ala safara an tan safrata hoore ma goto fof noon ɓuri andude hoore mum ko goɗɗo anduma fof an ɓuri andude hoore ma ko ganduɗa hoore ma ko Allah andima ko ɓuri yewde gonga wallahi gonga kala no mbaɗa e yimɓe ɓe aɗa andi kala no ɓernde ma nde wayi yimɓe ɓe humpaka wallahi humpaka heddo ɗon ɗan ɗo cuuɗata musibbaji ma ayibaji ma ko Ceerno Ibnu Umar wiyata ko o wi goto pop ina andi wonko woni e mun ko yiɗa hay goto tinano ɗum wallahi goto fof wonko woni e mun ko andi ɗum ɗo yiɗa hay goto tinano ɗum yiɗa ayno ɗum no cuurirɗa ɗum ni no pewnirɗa ɗumen ni no jonnirɗa ɗumen ni a yiɗa ɗum yalta no gandirɗa fittanu ma ndu wonko woni e mayru hay goto andani ko wonko suuɗi e maɗa so tawi yalti tan ko musiba no ɓernde ma nde wayi e julɓe ɓe aɗa andi ko musiba heddo an tan Allah ñaagoɗa Allah yo Allah ittane nde ɗo ɓernde bonde yo Allah ittane ngal ɗo hasidagal ngal Allah waɗe ɓernde ma nde Allah kam watta hasidagal e ɓernde neɗɗo ko neɗɗo jarribte on jarbi yo Allah dande oɗo musiba janɗo e dow maɗa yo Allah ittane ɗumen ɗum waɗi hasidagal ne sallallahu alaihi wasallam o wi hasidagal o wi atamanni ay zawali ni'matil mahsudi ko wiyete hasidagal ko o wi ko woɗede nde iwata nema mo hasidi o illam yahsul lil hasidi misala ko ɓuri fof bonde hasidagal o wi ko ne neɗɗo nde yiɗata nema mo Allah nemini e dow mun o soko gandal soko dañal soko martaba soko laamu kala ko wawi wonde a yi ɗum feeñi e oɗo o wi ɓuri bonde hasidagal ko nde
jidata on nema yo iwu e makko an hayso dum arane ma haysa hebani dum Allahu akbar walla ala andi dum hebata dum en kono non kanko yo was dum tan hasitagal dum wonde hasitagal kam holko woni sababu biida holko woni sababu neddo hasido neddo amma sambolo woni sababu neddo ina hasido neddo odo go ko onon ponno nam walla go ko an burnomo nam so tawi ada jarri bora musiba ayi odo min ko min burno dum walla beedo ko min burnobe nam o hebi ko mi hebani nam alla kay wana non wiete wallahi lawar tagde yimbe tan fondabe nandinabe fofof ala wa wonde kay alla rokkimo martaba nam ana hebani alla rokkimo dañal a hebani nam hanki odon ponno hande burima skay hanki ko koyde jaranno don nam hande o sodi auto skay mono dogno autoji hanki ko cuudi hudo manno don hande o mahi etage Allahu akbar dum non wasa fewnitade ma berne ma de ronka deji hen jaramma he hunde fof hasitagal jola skay musiba jola yimbe nayo tato amma sambolo be ngani ndeysan holbe amma sambolo dokko baso dokko baso ka dokko kono ndeysan ala cham mi anda ko cimtali e camtali e jabbitali barete wallahi sabu nyande fo ma yido jidda wadde ndeysan tawa ala ndeysan gonga ko hono non ne kadi jambaro mo ala dole gonga skay non hare yonta ada jogodi yaade ar fotno yaade haboyde walla neddo toñi ada jogodi foti wawde wallude men ada jogi jambaragal bernde nadde hen kono non dole ngala amma sambolo soko gando mum soko bawdo wonde fof mo ala martaba walla gando mo ala martaba wonde ndesan ko hasidagal wara dum wallahi bedo tato ebe ngurdam dam do ina annibe Allahu akbar skay baso dokko jamarum ala dole gandum ala martaba Allahu akbar skay no wadi nelaado sallallahu alaihi wasallam wi sallallahu alaihi wasallam ko wiite ribda ko non o wi dum tamanni mithlaha o wi ribda kanyum e dum do e hasidagal o e cierti nam o wi al hasadu madmumun duna al ribda ko wiite hasidagal ko kanyum ina nyinga kono ribda kanyum nyinga ka wa alayha humila al hadith o wi ko hen ronda hadith nelaado sallallahu alaihi wasallam do wi no la hasada illa ithnayn ande nelaado wi hasidagal ala nelaado wi hasidagal ala so wana e gede didi nam maana ko hasida wana hasidagal maana ko tamanni o do ribda o wi hasidagal ala so wana e gede didi gedde no wana hasidagal wiite ko tuyede maana reerude o wi hollum woni dum o wi rajulun ataahu Allahu al-Qur'ana fa huwa yaqumu bihi ana al-layli wa ana an-nahar o do Allah rokki mo gandal so ko Qur'ana so ko gandal baangal wonde fof o mo nafangal julbe be o mo jangina julbe be o mo walla julbe mo fewna julbe annene ama sambolo yiya o do no watta ina jangina julbe ina walla julbe ama sallallahu mo hani minnene Allah rokki kam hono ko Allah rokki kaari ko Allahu akbar medo mi wada no kaari wadata ni wallahi ay wa rajulun ataahu Allahu malan walla gorko mo Allah rokki dañal fa huwa yunfiqu minhu ana al-layli wa ana an-nahar o do Allah rokki mo dañal gal o mo nafgangal jamma e nyaloma comme no borom inde tati o Abdoulaye Walle Ndiaye Abdoulaye Walle Abdoulaye Madina Gounass Abdoulaye Ndiaye masha Allah on hande alhamdulillah ngode da hebde hono ko hebi ko gonga kono non taw a wadat mo wadata ni o don jogi gandal o mo nafa julbe be o don jogi dañal ina walla tagore nde ngode da dañje hono ko be do dañi ko wallahi e dum do wiitaake hasidagal ala woni hasidagal kay ko hunde nde yo kaari wasdumen eske mimi hebta dum walla ala hayso hebani yo wasden tan ko dum wiite hasidagal Allahu akbar dum wadi nelaado sallallahu alaihi wasallam wi iyyakum wal hasada mi rentini on hasidagal fa inna ibnai adama inma qatala ahaduhum sahibuhu ay hasadan fa hiya aslu kulli khadiyatin nelaado wi ay mi rentini on hasidagal sabu bibbe dido baba adama bibbe dido adama ayno ko goto o wariri goto ko hasidagal
sabu kanyum woni lasli kala gofol Allah نعم الحسد أول ذنب أسي الله به في السماء hasidagal kanyum woni gofol ngol Allah ida wofirede to asmawuji الله أول ذنب أسي به في الأرض نعم kanyum woni gofol ngol Allah ida wofirede dow leydi تجي gofol ngol Allah ida wofirede dow asmawuji gofol ko hasidagal gofol ngol Allah ida wofirede dow leydi ko hasidagal قابيل خابيل فحسد إبليس آدم نعم إبليس حاسدي ما بابا آدم نعم نقول دو أسمان وقابيل هابيل أنا هنكر فنوتي ودي يوتر وقابيل هابيل نعم هابيل كان يوم قابيل حاسدي ما هابيل هاري وري منو بيجي بابا أنا بيما ورم دير ببي لأن كان يوم dewi ha so dirde ha barondiri ndesa gonga dum wadi nelaado o wi al hasidu mam'utun mabghudun wa matrudun wa mal'unun naam o wi haside koko anya haside koko tikkana naam haside koko ridda naam haside koko huda Allahu akbar haside koko anya to Allah koko tikkana to Allah koko ridda yurmede Allah kono kadi koko huda to Allah Allahu akbar ndesa gonga dedo gede fo ko hasidi jiidu men masha Allah qala ba'dul hukama yoga e kambe andube be mbi barazal hasidu rabbahu min khamsati awjuh o wi hasidi ina habra e jomum e jesi joyi gonga hasidi ina habra e jomum tabbudumo e jesi joyi gonga awwaluha yeso arwanir ngo o habirta e Allah annahu abghada kullu ni'matin zaharat ala ghayri o mo habira e Allah wonde o mo anyi dendangal neema mo Allah feññini e tana makko ama sambolo hande Allah rokki dumen mi yiya ko ama sambolo Allah rokki dumen ko tan hankadi mi watta dumen musiba Allah mi habo dumen ay do o fuddi o déclarer guerre hakkude makko e Allah sabu ama sambolo kani hoore mum wallahi kandi immijo dum wadi sani ha o wi ko annahu sakhidun li qismati rabbih o mo tikki e feccere joomi ko de ka annahu yaqul ille kanko o mo wiya lima qasamta li hadhihi alqisma ille o wi Allah an kam hon ko tagi ada feccana kam de do feccere o yaada hokkira dum duma eske woni imojo wallahi thalithu ha tatabijo annahu yu'anidu fi ila Allah ta'ala o mo sandul dina e golle Allah golle Allah de woni ciandallo e golle Allah de sabu joni wayno ko kanko woni fewjande Allah ko foti wadde ko Allahu akbar wallahi rabiuha annahu yuridu khidlana awliya Allah ta'ala naybijo omo wayno o woni koy sanjude waliyabe Allah be gonga khamisu ha jobijo annahu ana adu wallahi iblis jobijo wayno omo walla gaño Allah o hono iblisa wa qala ba'dhum yoga e mabbe wi al hasidu la yanalu fil majalisi illa nadamatan naam yoga e mabbe kambe andube mbi hasidi dañata to jonde joda illa nadamatan sona nimsa Allahu akbar hasidi kalande dental jodi oto ya sabu so yi ton ko nimsa ton no o jetter ton ko nimsa ton sabu ma o yi ton sabu hankadi ngañgu e hasidagal hankadi woni rafi e der berne makko hankadi o wawa fewnitaade yiide dental ina jodi sabu o yiyata tan ko burimo teeni hawni so tawi Allah burni neddo e dow ma asalima nyande fof Allah ina jarribu ma Allah ma wadam mo nyande fof ko ada yira ko berne ma ina beydo bonde wallahi kala tande Allah wadani o do bural dañal mudum gandal mum martaba mum ko wawi wonde fof biida wonde dum wawa wonde nyande fof ma Allah feññinane e makko ko ina hubbe fittandu ma hamaya kay alay sago caggal dum o wi kanko on hebata e dental so jodama so wana nimsa wala yanalu indal malaikati o hebata to dental malaikaji illa la'anatan wa bughdan so wana kuddi o bughdan e ganyu malaikaji di kudam taw kay ina ganyu mo tikkanimo Allah wala yanalu fil khalwati illa jaz'an wa ghamman so tawi o yewi kanko tan goto wontima don ne kadi musiba mawdo ko ne ko dum holbini yewtan to malaikaji to heɓata ton ko kuddi e gañgu so tawi kadi o wontima kanko tan e nder suudu makko ɗon ne kadi o wonnata ton ko ɗeñƴere o woni fotaw mo ɗeñƴi mo hula wa kamman omo wondi sunnu sabu hankadi o miijo tan kaari kam ko heɓi ko kaari kam ko waɗanani ko kaari kam ayi hankadi ko ɗi miijoji tan o ala ñamde o ala yarde o ala golle o ala haaldi o ala haydara o jigi Allah kam baɗan ɗono Allahu akbar ayi
wala yanalu kadi wala yanalu hebata fil akhirati to lakhara nyalawma darga illa huznan wa atiragan o hebata to lakhara nyalawma cakkitido o hebata to so wana sunu ke sumede e jeyge lay sabu wala yanalu min Allah illa bu'dan wa maqtan o hebata kadi to Allah subhanahu wa ta'ala so wana wodinede yurmede Allah e kutuya lay sabu wata ko Allah wali ko koy ama sambalo welani hasidagal mojjani min nanano cerda ha dokki o wi ala sayyid nuru tal ben ko jiyaabe Allah kaltinta ko jotti Allah do cuusa halde ko wona ko Allah wallahi o wi ala sayyid nuru tal wi musiba hasidagal o wi neddo ina hasidagal ina wona e berde mum gangu wona e berde mum andi jullo anyandi jullo o wi rewa ha wara berne de jonnon o maaya wiye o maayi taw o maayani taw hasidagal wari berne de o loote o hasne o ubboye o wura e nder qabri makko fodde duubi 40 omo lepto e nder qabri he caggal dum maaya lesa to waddi ko hasidagal o Allah sayyid mutal hari kan hala gonga lahi Allah wadana odo tan biya wonta wona kanko wadani hoore makko so tawi kanko wadanan no hoore makko maayi o beyda ko dañi ko ha beyda maayde ko gayirda mo na halu gonga so tawi kanko waɗanno hoore makko ma o ɓeydan hoore makko ko gañirɗama ko ha ɓeyɗa maayde ko gañirɗama ko kono rokkani hoore makko Allah rokkimo joni ya haɓoye Allah joni an ko Allah hankadi peñodirɗa e ko haali ɗo ko hankadi peñodirɗa hankadi ko habde joome kono ama sambalo sa heeɓi gaño woto mettinde donc ko ɓeydare ma machallah halpure mbi hay goto añani kangaɗo kono hay goto yiiɗa jibinde kangaɗo sellu sa wi tan neɗɗo añama neɗɗo bonnitama neɗɗo aybinama neɗɗo ina jalkite wonko yiyaye makko de kangaɗo hol gonɗo gonda ɗum hay so ƴattima mbir hay he moccone kangaɗo wonni celluɗo kala ne jiiɗa tan yimɓe darima kaari won o feeñe maɗa yetto Allah daw gonga non neɗɗo fo yo ñaago Allah yo Allah dandu ɗum sagoji añɓe kono yo Allah rokku ɗum añɓe taw noon ko gonga taw ko gañirma ko gonga wallahi so tawi tan neɗɗo añirima gonga amma sambol aɗa hisi yo yo tinno sabu won koye ɓeydudema wallahi ɓeydude woni an bom holno mbatta ɓeydo sengnorade ma ittu e ko añirma ko dokkamo kadi gandinama kadi aɗa ɓurimo o ɓeydo kadi fetto e ɓeydo mayde sabu o suuɗat o wawata feññinandema wonde komi gañƴoma yiɗanama karalo on ko haalarte e raɓɓindinadema oɗo ama sambolo ne wayno hay affaire hasidagal e gaynano sako juttoɗen ko haati alhaali toon jekkitoɗum inchallahu taala machallah e raɓɓindina tan hasidagal ina wayno leydi kono noon julɗo yo reeno julɗo e reeno hasidagal e nder ɓerde mum sa juuli e gayni an ɓuuri andude hoore ma an ɓuuri andude ko mofti e hoore ma huccit e joome ha tengde noon taw ko julɗe le jamma ɗe a waɗi nafilaji maɗa hucco joome ɗo Allah wi wonde so tawi maccuɗam ñaaguimama kam ɗon tan mi rokka ɗum mbiya joomum ko idi fof ɓeɗe ñaaguima nde ɗo ɓerdam min ɓuuri andude ko woni e mayre hasidagal gongal to ngal ittanam neɗɗo fof mi yiya ɗum mi yiɗa ɗum mi yiɗana ɗumen machallah kisa ɗo gonɗa foto aɗa welti aɗa hoyfi wallahi ɓerdama deeƴa kono Allah waɗana neɗɗo tan mbiya ɗum wonta Allahu akbar ya Allah wallu en amin ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin amin ya rabbi jarama ceerno Tidiani machallah a weltanama no feewi sinno ko sago taw ko eruji ɗiɗi walla tati paaɗen sabu hasidagal ngal gasani toñangue kam en miman tawni sabu ko toɓɓe kimmude baɗɗe fayida nde ganduɗa neɗɗo kala ene foti yitade hoɗum jangguito hen naftoro hutoro ko moƴƴi hen ko waɗa ko rentina ko moƴƴan ko fadde rento sabu hunde haaldirte ko ha yimɓeɓe cagga sa saggi mbaɗa feere jaa caggiroyɗa ɓen mbawa rentade em Tidiani jarama no feewi e ɗe toɓɓe ɗe toɓɓanɗa renno ngo e oɗo jamma hannde nam a wariɗo yewtere nde ka danniyanke a jooɗaki kono machallah hannde kadi a wurtini kadi renndo ngo a wurtini radio ngo a wurtini kadi ko mayano bandira fof kadi paami beltima kadi jiira men koye men sabu toɓɓere haalten tan neɗɗo yaltan yiya hoore muɗum o neɗɗo hoore mum mi yiya e hoore mum ko haalteɗo koye mum woni a ɗo on waddata feddaro haɗum koye muɗum kono mbaɗo ko haalta ko wonna min haaldete on naftortako kono mbaɗo ko haalta ko min haaldete on janggojo ma nafto ha ko rentine ko rento hen ceerno Tidiani konngol mbayni eyi ko yettude Allah tan e jaarde bandiraɓe kono kadi e ñaagade yaafuya nde wonno hakkunde keɗiɗo e kaalowo no mbiyeten e kala sahaa ni to immoto to gasata to yahata to heewata kala kadi ko haalaɗo haaldira ko Allah faanda hen kadi ko Allah wallahi ko Allah tan faanda e ko haala ko ko yidde wallude hoore mum kanko kaalowo kono kadi e yidde wallude kala jiɗɗo wallede wallahi selli
yidde wallude hoore mum e yidde naftorade ko haalata ko sabu giɗɗa ko wajade hoore ma eɗen ñaagui Allah noon yo Allah ittan en haasidago gañgu tikkere mawni kinare e nder ɓerɗe men yo Allah hokku en yidde julɓe e yiɗande julɓe e yiɗede to julɓe yo Allah dandu en añde julɓe añande julɓe e añede to julɓe yo Allah laɓɓen ɓerɗe men ɗe nurɗina liman billahi nder ɓerɗe meɗen jarama aleykum wa rahmatullahi taala jarama ceerama Tidiani Ba tokkara lagal to ko Ousmane Camara en jettima en jarnima hano hannirta ni jettigi karalla men ɗimmogal hono Amadou Ly en jettima en calmini miñiraɓe men haralleɓe onande Ousmane Camara onne kadi musidmen Amadou Ly en calmini jettima inchallah bandiraɓe sehlaɓe fayida hoƴmoƴƴi gasi ha laaɓi tinodiran nanggodiran iɗan bande ko jenada hoorema Allah jarama on jarama